bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon garti hannde oɗon ñalawma alarba hawri ko 2 lewru octobre hitande ujunnaji 2024 habruji moon en ɗemgal Pulaar habruji meɗen en wayno hannde ko États-Unis tan ɗum noon ma en guidore d' abord haalde ko fate kanko avocat spécial biyete Jack Smith won rapport mo yaltini patuɗo en bonnandeji bannoɗi ñande jeegom jeeyaɗo kadi dossier kanko hoore makko mo jogori présentude pour contre Donald Trump ma en dutti débat bannoɗo hanki hakkude kanko sénateur J.D. Vance e kanko gouverneur Tim Walz pour ƴewde kadi hol toɓɓe ɓurɗe haalede hen e kadi holko no yimɓeɓe jiiri débat o haade mum wadde kadi holno ɓe jiiri débat o no gasi nde ko ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gartu joni joni siftin ɗon tan hannde ko alarba 2 lewru octobre hitande ujunnaji 2024 ma en gartu joni joni. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiire moon ko adi foof donc toon to Washington hono kanko biyeteɗo Jack Smith ɗum noon ko avocat spécial enquêtannoɗo ko fate Donald Trump anni e muɗum walla peeje ɗi joguino hitande ujunnaji 2024 pour waylude woteji bannoɗe hitande ujunnaji 2024 ɗum noon ko tumnade kadi e jaabol makko kanko Jack Smith e ñawore kamɓe cour suprême mo États-Unis ɓe banno pour wiide wonde Donald Trump won gueɗe ɗe waɗi walla ɗe takkaɗe ko ɗen ko gueɗe sibabude ko président wonno donc ene wayni ko kanko Jack Smith wondi document ji ko caggal nde o itti hen gueɗe ɗe ganduɗa hen kamɓe cour suprême ɓe jiiɗa won hen ene wayno o waɗi hen wona 165 page ɗiɗon page uji kadi o haali hen o wi wonde ko détail uji ko ganduɗa ko fate jokkodiral walla kanko ancien président Donald Trump e kanko kadi vice président makko Mike Pence o haali hen kadi gueɗe ɗe ganduɗa FBI ne yiiti ko fate téléphone aji kanko Donald Trump hutorno surtout en e nder jeegom lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko nde yimɓe makko kañum jeehi toon to congrès o haali hen kadi haaluji makko kanko Donald Trump e yimɓe jeeyaɓe e famille makko e yimɓe kadi haɓetenoɓe sibabude anji ɗumen no gañugol kanko Joe Biden ene wayno ɗum ɗo fof ko jabade no wiiri ni kamɓe cour suprême ɓe oɗo saaha joni e ñawore mabɓe sakkinde ɓe mbi wonde ko Donald Trump fotan ñaayde on gueɗe donc ene wayno e nder konngol makko wi wonde kono hono takkaɗo hono Donald Trump de perdi élection ngaji hitande ujunnaji 2024 hutiri ko peeje taw ko peeje ɗe ko crime pour wiide beele ene heddo e bureau o rapport o ene wayno o neldi ɗum koto juge biyeteɗo Tanya Chutkan kono kañum ko ɓuuri hewde e wonni ko haalluji ɗi hen hono kanko défendant hono kanko Donald Trump ene wayno ko gueɗe ɗe waɗi hen fof ko gueɗe privé ɗum noon ene wayno ko o addi ko yimɓe ganduɗa ko acteur uji privé donc yimɓe gona officiel ɗum ɗo fof ko wadde peeje beele ne wawa ruttinde walla ne wawi waylude woteji bannoɗe hitande ujunnaji 2024 ɗum ɗo fof noon ari kadi ko ene wiye ken wona lewru tan ko adi woteji ne mbaɗe ñande 5 lewru novembre kadi ɗum ɗo kadi ma ɓeyde wadde poids seeɗa walla siftinde won yimɓe wonɓe surtout yen tawde gueɗe ɗe o addi ɗe enne kadi ne waɗi vidéo ji no ɓeeɗo yimɓe natirno toon to congrès e kadi haalluji kalata hawnaki ma siftini yimɓeɓe ene wonde ko est ce que kanko Donald Trump ko toñaɗo walla est ce que kanko Donald Trump kadi omo foti hoolede kadi o artiri e laamu e nder woteji baɗoji ñande 5 lewru novembre hitande ujunnaji 2024 ha hande habruji men to États-Unis no mbinoɗen ni enen gardidi meɗen hono toon to New York hanki hono candidat ji ɗiɗi aw pour wonde vice président mo kanko Donald Trump e kanko Kamala Harris kawrin toon e débat ko fate débat baɗɗo hanki hono kanko hakkude makko kanko gouverneur Tim Walz mi woni ko kanko Kamala Harris ƴefti yo won jaadiɗo muɗum pour so tawi gañi wona vice président e kanko kadi sénateur J.D. Vance mo kanko Donald Trump ƴefti pour yo won jaadiɗo makko so tawi ɓe gañimo wona vice président e woni ko hanki débat mabɓe o ene waɗi toɓɓe baɗɗe fayida seeɗa ko teskita hen tan e wani ko ala haalluji bonɗi ɓe goto mabɓe haala goɗɗon ala kadi ni gueɗe ɗe ganduɗa hen ɗeɓe lurodiri no fewi ene wayno ko ɓe kawri e won gueɗe kewɗe ɓe mbi wonde ko ɗum noon foti waɗede surtout nde haalte affaire pestilaji nde haalte affaire caɗele ko fati no hoɗirte ene wayno ko kanko Tim Walz d' abord ko kanko idi uddidde haala ka ɗon kadi o kalima seeɗa kanko Tim Walz par ce que o présentani hoore makko o salminani yimɓe surtout henne journaliste gonɗo ɗon ni kanko J.D. Vance da arde o wi d' abord omo famna yimɓe omo yiiɗi salminde d' abord yimɓeɓe kono o yiiɗi ko présentude hoore makko o haali hoore makko wonde ko kanko hoore makko ko yimmakko ko e bammakko ko yimɓe wasɓe gonno e gueɗe
kono en wani ko nde gasni haalde nde kanko jeedi Vance o wi wonde ene wayno so tawi ko yimɓe américain ji gotini Donald Trump kadi maɓe gandu kadi bawɗo artade leydi ndi bawɗo nawde leydi ndi ha yaara yeeso ma daña kadi donc noon ene wayno ko kanko Tim Walz o jaabi wonde yimɓe fof jeeɓi débat ɓennunoɗo ñande noon hono neɗɗo goto jaaro e duuɓi capanɗe jeetati taw ko wiyete ko Donald Trump ari e débat haalata ko gueɗe ɗe ganduɗa pour wiide yimɓe arɓe notade ɗum ɓuuri hewde yimɓe arɓe notade hono mo foɗodirto tagal moɓe paate Iran hanki misilaji neldi toon ɗi kanko Tim Walz o wi wonde ene wayno ko ɗum fawi koye Israël pour défendude hoore mum pour wadde gueɗe ɗe ganduɗa en walla leydi muɗum ha kisal ha daña kisal ngal yiiɗi ngal o wi ko noon kamɓe États-Unis ene wayno kala ko gonɗo partenaire mabɓe ene wayno ko yimɓe sehilaɓe maɓe ballu ɗumen habde yimɓe ganduɗa waɗa boniyankoɓe o wi ɗum ɗon kadi omo sikki ko ɗum ɗon woni pour mabɓe kamɓe démocrate ɗum ɗo woni position ɓurɗo wonde leerɗo kanko jeedi Vance arno wi wonde o yaara ko duuɓi capannayyi kono o wi kono omo sikki ko teskiti e gurdam makko e Donald Trump tan yiya wonde neɗɗo ardi leydi e nder duuɓi nayyi ala photo guerre baɗɗo taw ko mbiyata guerre international ɗum noon o wi wonde ko Donald Trump ko sibabude ne respecta yimɓe wonɓe aduna ɓe fof respecte ɗum woni hay goto addata caɗele caggal moɓe paate ko fate changement climatique surtout en ngoɗo tooɓo haalate ngoɗo sa joni ko wiyetengo Ellen donc kanko jeedi Vance o wi wonde en wayno ko sehilaɓe démocrate ko ɓuuri hen hewde min kalata ko wonde ko sumete e leydi ndi surtout en ko wayno ko mbiyata carbone en ngabba dow ko ɗum bonni ɗum waɗi changement climatique ko ɗum woni sababu changement climatique wayi ɗum noon pour tan wawde pour anje woɗɗinde haal ɗum ɗon kanko mo jaɓi ɗum kono ene wayno ko omo jaɓi ɗum pour beele mbasa wasde yeddodirde ko fate gande ɗe mbiyata gueɗe beñiɗe taw ko wiyata ko science taw ko gande beñiɗe ɗum ko kanko jeedi Vance haali ɗum donc ene wayno ko kanko Tim Walz o jaabi wi wonde ko donc jeedi Vance an mbiɗa wonde ko changement climatique no woodi donc so tawi a haalino ɗum mbiɗa changement climatique no woodi a haali ɗum ko ɓenni ko ɓooyi kono noon Donald Trump mo gardiɗo mo kañum o wi wonde ko changement climatique ko haalte ko ɗum ɗon ko hoax ɗum ɗon ko yimɓe tan pewji ɗum ne kaala ɗum yiiɗa kañum hoore mum wadde hen doole mum yiiɗa kadi yantude e yimɓe ɓe ganduɗa haɓoɓe ko fate changement climatique caggal mum ɓe paate immigration ene wayno ko kanko jeedi Vance o wi wonde ko anda e nder tarikh États-Unis crise immigration ganduɗaɗo joni o ene wayno fuɗɗi ko guilnede kanko Kamala Harris nde ardi leydi ndi nde woni vice président eyi ɗum noon ene wayno ko ɓe gardi laamu mabɓe fuɗɗiri tan ko kala waylude gueɗe ɗe ganduɗa Donald Trump wanno pour uddude frontiére uji pour hadde immigré ji naade leydi ndi kanko jeedi Vance ɗum haala ɗum noon ene wayno ko kanko Tim Walz wi wonde ko Donald Trump ardima leydi ndi kene wona duuɓi nayyi e duuɓi nayyi ɗi henna o haalni américain ji o wi ko mawo waylu gueɗe kewɗe mawma ɓalal mawngal jongal e kadi ma Mexico yoɓ ɗum o Mexico yoɓani hay 2% e ngal ɗon ballal duuɓi jeenayi caggal mum kadi omon arta mo haala kadi mo wiya wonde ko eyi ɗum ɗo kadi ene wayno ko duuɓi jeenayi caggal nde kanko nde telli escalateur gueɗe ɗe o haalnoɗe ene wayno ko ala hen fof ko wanno Tim Walz o haali o wi wonde ko kamɓe républicain e démocrate en kamɓe fof ɓe mbawi rendude ɓe gara ɓe gona neɗɗo goto ɓe ndenda peeje ɗi ganduɗa réglude ko fate affaire immigration so tawi Donald Trump waɗani hen probléme ɗum noon ene wayno ko kanko Tim Walz o haali gueɗe kewɗe o wi wonde ko sénateur uji kewɗi surtout taw ko yimɓe conservateur uji o haali hen neɗɗo jeeyaɗo Oklahoma kañum hoore mum jeeyaɗi ɗum sénateur uji ko républicain o wi ɓeɗon fof mbaɗino facture pour wiide wonde peeje holno immigration régulière won kono noon ene wayno ko Donald Trump kañum noddi sénateur uji e représentant ji républicain ji mbi hotoɓe vote saabu ɗum ɗo ene so wotama kanko Donald Trump o ala ko waɗiri campagne jaabol makko kanko jeedi Vance o wi wonde wuuro wiyeten ko Springfield ɗum noon ko Ohio ene wayno ko yimɓe wonɓe toon ɓe ɗum noon ene wayno ko yimɓe wonɓe toon ɓe tellement immigration ne heewi toon école aji keewi hôpital uji keewi e kala kadi hay ko koɗande ngala sibabude e yimɓe ene mbawi hewde toon ɗum noon e wayno ko hono kanko Kamala Harris e kanko Joe Biden ɓe gaddi million ngaji immigré ji ɓe gaddi ɗum toon guitti nani ɗum e Amérique kadi finalement ɓen kefti galleji américain ji ponno won koɗanno o wi donc ene woni kanko jeedi Vance ko yimɓe ɓe o
ɓe yurmi oɗo sa joni ko yimɓe wonɓe toon Springfield taw ko américain ji citoyen ji américain ji taw ene wayno gurdam mumen bonni sibabunde kanko Kamala Harris peeje ɗe ɓe mbaɗi pour uddide frontiére uji. Gouverneur Tim Walz en woni jaabima ɗon kanko hoore makko haali ko fati passage e nder bible wi wonde ko e nder bible walla e nder diniyankagal ene haala hen wiye wonde ko kala ka yiiɗa waɗede walla kala ka yiiɗa wiyede oto wi ɗum neɗɗo goɗɗo yimɓe foof ko innema aadi en ko ɗon immigration ɓe dugdi ɗon no feewi finalement ene wayno ko kamɓe ɓeɗo rewɓe ɗiɗo wonnoɓe toon taw ko journaliste uji CBS kañum koyemumen ma guddi micro ɗum noon ndentininoɓe gila tan mbi wonde ko hay goto maɓe micro mo udditaki kono noon so tawi wonti goto ene jaabo goɗɗo ɗon walla ne haala nde fotani haalde kamɓe ɓe jogui option uddude micro ji ɗi donc caggal mum ko fati hen gurdam ɗam no wattide hono kanko J.D. Vance o haali wi wonde komo andi américain ji heewɓe oɗo sa joni koko kuuli américain ji heewɓe koko goni koye koko tampi sibabunde no gurdam ɗam no wattide kono omo andi ɗum ɗon koko jogori dartade kala nde Donald Trump kañum hoore artira yo won ardude leydi kañum hoore mum ma waylu leydi ma wallu kadi gurdam yimɓeɓe wonne saɓorde caggal mum paate cellal ene wayno ko kanko Tim Walz o haali hen o wi wonde so tawi neɗɗo ni o wi donc ene wayno ko so neɗɗo ni yiiɗi opération ɓerde muɗum foti ko yaade koye docteur ɓeɗon goni spécialiste wona wiide ni ene yaha to Donald Trump kanko J.D. Vance o haali wi wonde ko oɗo saaha enen hay goto hoolaki saabu ko ɓuuri hewde leɗɗe garduteɗe e surtout henna kadi safaruji ɗi ganduɗa henna sukaɓe ne dokke ɗum walla ne waɗe ɓalli sukaɓe ɗum ɗon ko produit ji pewnaɗi taw fewnoɓe ɗum ɓe ko leyɗele jiiɗa Amérique o wi donc dartinde ɗum ko wasde heɗade expert uji wona yimɓe ne keeɗo expert uji kono yimɓe poti wawde miijade ko moƴƴi ɗum noon ko ɗum woni ko kanko Donald Trump ko ɗum woɗɗi oto keɗe ɗe expert uji surtout henna e wiide makko J.D. Vance taw ɗiɗon expert uji kadi ko jeeyaɗe yimɓe jeeyaɓe leyɗele ɓe jiiɗa américain ji caggal mum e paati e jettodiral ɗum noon ko gulwulti hakkude kamɓe journaliste uji ɓe namdinama hono gouverneur Walz wi wonde o haali wi wonde kon lewru wotoru o yehino toon to Chine ɗum noon ko taw ko seppuji ne mbanno toon ha yimɓe chinois ji mbaɗi charte combat ji mbartiri yimɓe ɗum noon ko Hong Kong wonno ene wayno ko caggal mum journaliste uji mbi wonde ko no radio goto gonɗo toon Minnesota haali wi wonde ko saaha mo wi o yeehi toon o en wona on saaha yeehi toon kanko hoore makko o haali o wi wonde ko ene wayno ko hawnayi koppuji ɗi walla ko baɗɗo erreur kono ko andi tan o wi ko yeehi toon e ceeɗu ndeɗon hitande way ɗum noon mo reconnaissi wonde ko haala makko fewnani caggal mum e paati haalluji kadi gonɗa surtout henna kanko Tim Walz o haali wonde hono kanko J.D. Vance o haali gueɗe kewɗe bonɗe wonde ko fatude Donald Trump ɗum noon ko guila nde kanko hoore makko wonani sénateur hay ko woni sénateur ko e hitande ujunnaji ɗi e nogas o haali gueɗe o wi Donald Trump ene wayno ko kañum hoore mum waɗani ligguey moƴƴo ande woni président nde ono kanko J.D. Vance o haali noon o wi wonde ko mo reconnaissi wonde ko banneɗo erreur par ce que oɗon saaha o heɗotono ko galleji jandiyankoji kaaloji gueɗe ɗe ganduɗa henne ɗe gona gonga ko fate Donald Trump kono e wayno ko ɓuuri wonde important enen ko caggal mum andi hono ko Donald Trump waɗani leydi Amérique caggal mum e paate ko fate avortement ene wayno ko kanko J.D. Vance o wi o heftini e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati hono référendum mbaɗanoma toon to Ohio ene wayno ko yimɓe Ohio nawi ko ɓuuri hen hewde hen kañum koyemen beelaka position makko kanko ko wino ko hadde kala ko woni avortement walla kala ko woni contraception hadde ɗum ene wayno wi wonde ko tawde yimɓeɓe en wona kañumen ɗum gonɗinan ɗum ko alay saago kamɓe républicain ji poti waylude gueɗe ɗeɓe kalata ɗe pour ƴewde heɗade yimɓeɓe ɓe jooɗani toon to Washington holko kalata donc kanko Tim Walz e gueɗe ɗi ko fate ndewnamda ko fate avortement walla ko fate holko woni kamɓe Minnesota koɓe paami ko fate en holko woni kamɓe laamu Minnesota e surtout kanko Tim Walz to tawi o ari o pour wallude ko fate rewɓe o wi wonde ko d' abord ko yo yimɓe paam debbo yo rokki liberté muɗum wawde toppitade ko fate cellal muɗum wallude so tawi ɓe gari ɓe keeɓi laamu ko wallude artirde ñawore wiyetede Roe versus Wade artirde ɗum place e caggal muɗum kadi wiide kala kaalo ko fate ɓalli rewɓe walla gueɗe mbaɗe noon komi mbiyata ko mind your own business ɗum kanko Tim Walz haali
caggal mum ɓe kaale ko fati e Obamacare ɗum ko assurance gonɗo ɗo États-Unis ballo miskineɓe ne wayno ko kanko Tim Walz ɓe garti kadi e haalluji kanko Donald Trump haalnoɗo henna ɓe garti kadi siftinde wonde ko Donald Trump e laamu mum waɗi peeje fof beele ne cammina e Obamacare eyyi kono noon kadi ne namda kañum hoɗum so tawi ne jogui ko fati holko lomtinde Obamacare wi ko jogui concept hono kanko JD Vance noon o wi wonde ko o wi Obamacare ene wayni ko assurance mo moƴƴani ko assurance kadi poɗɗo sañjede kono noon hawnaki so tawi yimɓeɓe paami Donald Trump kañum hoore mum ko kañum walli ha oɗo assurance continue no woodi hannde ɗo yarata oɗo sadio donc koɓe cakkitiri ko tan ene wayni ko holno kamɓe républicain walla kamɓe démocrate noɓe jogori wadde par ce que ene haale oɗo sadio ni wonde ko holnoɓe jogori wadde pour gonɗinde ko fate élection ngaji garoji ñande 5 novembre ɗi ene wayno wi wonde ko donc koɓe cakkiri haalde tan ene wayno ko surtout artirde gueɗe bannoɗe 6 janvier ene wayno ko kanko JD Vance o haali kadi o wi Donald Trump wi wonde ko ɓeɗo fof ko yimɓe ɓe ganduɗa takkaɓe e kadi ene wayno ko kanko JD Vance o haali kadi o wi ɓeɗon ko arɓe ene jiiɗi haalde haalu men ene jogui ɗum poti woppede kaala jogo liberté haalde ko woni sagaji men ene wayno wi wonde ko kanko JD Vance o wi ko hono Kamala Harris kañum hoore mum jogui joni ko fiyata ko bawɗi pour hadde yimɓeɓe haalde haalluji men e surtout henne kadi ɗum noon ko guila nde temps Covid ene wayno kadi hono Kamala Harris ni omo haaɗe yimɓe hen saji ni hayso koye Facebook haalde won haalluji won e ɗum ɗon noon wona hunde o ɗum noon ko menace pour démocratie ay kono noon ene wayno ko kanko JD Vance kadi o rutti o wi wonde ko yimɓe kala naɓe toon to congrès o ene wayno ko kanko Donald Trump nde huccite mum haalno ɗumen wi ko eɓe poti yaade toon taw ko ɓe poti wadde seppoji mabɓe taw ko seppoji jaam yami kanko Tim Walz e nder haaldude ɗi o jaabi o wi wonde ko d' abord komo yaafni yimɓeɓe surtout wonde woni sympathique ko haalte en faami wonde ko kanko e mo arde fof e wonko gueɗe keɗɗoɓe kaali kamɓe ɗiɓe nandude kono o rutti ko fate 6 janvier o namdi hono JD Vance o wi est ce que Donald Trump aɗa jaaɓi koko perdi kono JD Vance jaɓani jaaba ɗum oy donc ene wayno ko en garti kadi e duuɓi nde caggal muɗum kadi o kono noon omo siftini yimɓeɓe omo haalani yimɓe omo woni o rokki garantie woote so wootama gasi yimɓe so tawi gasni wadde surtout ko wayno débat ji walla ko woteji gañaɗo e gañiɗo yo dokkodir jiiɗi jaaha woote gasi gañiɗo o henna yo wiye ko kañum gañi gañaɗo hankkadi wasa wadde hen bruit oy ɗum ɗo ko ɗum woni ko bonni leydi ndi ko wawi wonde fof ene wayno ko caggal mum ko teskirata tan kamɓe ɗiɗi ɓe foof ɓe mbawi kadi salmodirde ɓe jokkodiri juuɗe ɓe kadi rewɓe mabɓe tawiɓe toon toɓe kalanno so ɗum kadi ko symbole mawɗo wonande kamɓe parti démocrate en e parti démocrate e parti républicain caggal muɗum ene wayno ko sondage uji jaltuɗi no kolla yimɓeɓe ne pecci won hen mbi wonde ko kanko JD Vance hawi si babude d' abord guila e présentation no ɓe gartiri ni kanko Tim Walz o dañani salminde yimɓe o présentaki no fewi caggal mum kadi o kalima seeɗa ko caggal mum o ɓamti kono ene wayde ko sakkeɗo o kadi hono kanko JD Vance kanko hoore makko dañi caɗele surtout o jaɓani jabade won question ngaji ko ɓuuri hewde o sali haalde wonde ko fate hen woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas o wi wonde ɗum ɗo ko hunde o yiɗa haalde kono noon ko hunde nde ganduɗa hankadi ko hunde ɓennude o yiɗa haalde o yiɗi haalde ko fate futur pour nde o namda so tawi Donald Trump perdino walla pertani donc débat o ene wayno ko gasi won hen yimɓe mbi ko hadde débat o gasi wono kanko JD Vance kanko joguino 51% pour wiide wonde ko kanko gañi kono caggal mum ene wayno ko kanko Tim Walz kanko jogui 52% wiya ko kanko gañi donc wawi wonde fof ene wayno ko oɗo débat o waylani no fewi hakkude yimɓe ɓe ganduɗa joguiɓe ha hande sikkitade wonde o enen jogori wotande Donald Trump walla en jogori wotande Kamala Harris. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji jogon noon hannde e oɗo ñalawma alarba 2 lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi yen mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama